Onon ɓe men siibude ka ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, min weltanike on kala ka hikkorɗon. Haray wano no anndirɗon non, kaka bureau ONG wonɗen ɗo ni, ɗum ɗo haray ñande o ñande bureau no udditi. Yimɓe ɓen kadi wonay ko hewti ga moƴƴa hakkunde nawnuɓe, faalaaɓe darnaneede, faalaaɓe ñaameteeji. Ɗum wonay ko hewti ga ñande o ñande, mi waata déjà hay kontugol. E wano no anndirɗon non, tawata mojobere nden ko sincana ko fii tambitagol yimɓe tampuɓe ɓen, ɓe alanaa ɓen hoore mum. Haray ko ɓe woni kadi ko woni hewtude ka mojobere ga lanndo balle. Haray ɗo non ɗen sutti ɗo sonnaaɓe ɗiɗo, ɓee ɗo kadi wonno ko hewti hannde bimbi ka siège ONG on ɗo ka quartier Poudrière. Haray fii huwugol faabo e mojobere nden, huwa faabo e partenaire ɓe mojobere nden, ɓay haray ko partenaire ɓe woni ko darni mojobere nden. On jaaraama. No wayi fii? Awa jooni en yaaray gooto gooto. En ngattoray ɓee ɗo taw. On jaaraama. Alaa to. Jam tun, ko honno wiyete ɗon? Fatoumata Bari. Fatoumata? Bari. Bari, ko honto iwɗon? Soya. Ko Soya iwɗon? Landema Soya? Arɗon haa Mamou ga? Awa, yewte men awa ko honɗum marɗon annde, tawa ma hewton ga? Wuudan feere mara fus. Wuudan mara fus, booba no mi adam maayi. O ari, mi nani tanti Marama Cuuru, mi nani innde maɓɓe, kam en ari. Ɓe wandirta mi. Mi payko en ki. Ɓe mi yokkude. Ɓe mi yo mi yokka jaare, mi yeeya ɗum non. Muudan yekkere yeeyata. Lekkele honɗum ɓe woni yeeyde? Yekkere kadi. Ɓe yaha ɓe soppoya, ɓe ara ɓe yonno. Ɓe junna on tigi. Ɓe yeeya ɗum no, ɓe jinna, ɓe yeeya ɓe arta. Ɓe junna. Naam. E ɗo mari ɓiɓɓe? Mari ɓiɓɓe nayo. Ɗo gooto maayi wutti tato. Naam. E innu ɗon ko honɗum faala ɗon? Ɓe wantita min jottu maatiti, maatiti seeɗa, e ñaamete seeɗa, ɗum mi ari ɗum. Ɓe wantita min. Seeɗa ni mi addi ɓay kangol ton, si ala. E in ɗon ko honɗum golloton, onon? Jaare. Jaare? E yewtela moƴƴa, mi faamaali. Ko ɗum woni jaare? Kon jaare mi anndi ko ɗum, ko honɗum? Jaareeji ɓe yeeyete, ɓe yaha ɓe suuɗa jaareeji ɗi. Ɓe yeeya. Ɓe meri seeɗa ɓe yeeya ɗum non. Aha, ko yaw suuton jaare ndin ka nder ndiyam? Ee, ndiyam. Mooɓindiro? Mi mooɓude. E mooɓe woni a heɓon chargement ka o? O seeɗa. Ko jelu yeeyoton wona jaare? Ay, 10 000, 5 000, mi mela ɗum non, mi feccira ɗum. Jaare 5 000? Na 10 000. Ma 10 000? Ɗum haray no fota wa honno? Ay, seeɗa. Koye paaniwal woni ka haray koye saako? Mooɓe, mooɓe men watta. Yeeyde, mi wara paana, mi eta, mi paaka ɗa, winne taro. Ah, ko so yeeyi ɗum ɗon heɓon ko faggiron paykoy ko? Mi fagga paykoy. Ah, jooni maa ko ɗon yo mojobere nde walliron honɗum? Ñaamete. Ñaamete. E maatiti seeɗa. Min maali mi dara. Ñaami mela seeɗa, mela. Aha. Si faami haray moodi mon ko leɗɗe ka buure yahata soppa leɗɗe. Soppa leɗɗe. Wona ɗaɗi ɗin e ɗum on, ko ɗum ɓe yeeyata. Aha. Ok. Awa, haray musidɓe woni ko nan ɗon e mapunde o sonnaajo ɗo, marɗo e ɓiɓɓe nayo, wonirɗo e nder nokkuure Soya, golle makko ɗen haray e wi'e makko ko suutugol njaare. Si ndiyan ɗan ari, njaare ndin e woni ko yaari sengo, ɓe yaha ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe mooɓindira, ɓe yeeya. O inni non ɗo haray ko wona 5 000 e 10 000 o yeeyirta o njaare ɗon. Haray meɗen tori on, onon partenaire ɓen, wallitagol sifa ɓee ɗo, ɓe heɓa, ɓay haray ko ñaamete woni ko ɓe ɗaɓɓi, ɓe faala, wallitooɓe ɗum ɗo heɓa no ɓe feƴƴinira, no ɓe tentiniima ko ndungu ɗo, ɗon anndi haray jama on no sonji moƴƴa, ɓe alaa ɓe moyen, tentini ɓen ɗon haray no sonji moƴƴa, fii vraiment dankagol paykoy maɓɓe koy. Haray meɗen tori on ballal ko fewti fii nden huunde ɗen, en fewta e ɓee ɗo kadi. On jaaraama. Jaaraama. Awa, ko honno maakete ɗum? Mariam. Mariam Ba? Diallo. Diallo. Awa, onon kadi ko honɗum woni ko marɗon annde? Annde ko mi ari kon fii mum ɗo. Na hoyti ka Marama Touré ɗo. Fii yo ɓe walla. Fii yo ɓe walla. Fii hoore mana. Heɓa ko mi jogitoro paykoyankoy. Onon kadi ko paykoy njeloy marɗo? Paykoy tato. Tawti o boobo ɗo ne? Fof mum ko ɓe tato? Ɓe tato. Ah, ko woni golle mon onon kadi? Golle an ɗe? Tuma ko mowrugol yimɓe, wona semmin ni. Mi heɓa ɗon seeɗa. Tuma ko ɗaɓɓa wona maakitiwoy ni. Ɗaɓɓa ɗum ɗon. Fii tun no on tigi heɓira no feƴƴira. Aduna no. Ok. An kadi ko wona njaare on an kadi? A mooɓay njaare on? Ah, bana mi feɗum mooɓaade te jaare tan. Ok. An ko honɗum innuɗaa ko moorugol? Golle ma ɗen ko moorugol? Moorugol tuma. Ah, moodi ma ɓe wuuri ka? Ɓe wuuri. Ok. Ah, haray ko honɗum faalɗaa? Ko mi faala, ko ɓe walla mi heɓa hoore maakiti seeɗa. Maakiti? Hara mi yeeya. Acca o mowrugol. Ay mowrugol ɗo fayda. Tuma ko a mowra yimɓe ɓen, ɓe yoɓata on tigi fayda ko yeɗɗi fus. Ok. Awa haray no sutorɗon ni, ɓe sonnaaɓe ɗo ɗiɗo, ko iwruɓe telen ma soya mo kala maɓɓe holli ɗo e annde muɗum e ko faala yo mojobere nde wallirɓe. Haray noon meɗen tori onon partenaire ɓen fuu e huugol. Eɗen huwi faabe moɗon fii en wallito ɓe ɗo ɓay ɗon anndi haray. So en ƴetti fulasooji ɗin, vraiment, hay sina fulasooji ɗin tun, kono haray sonnaaɓe ɓen ton no tampi moƴƴa. Haray noon hina innugol haray moodiɓɓe maɓɓe ɓen kadi e no salaade liɓangol ɓe dépense ko tawata kon haray ɓen kadi ɓe fof ko e tampere ɓe woni e sonja ɓe woni haray, ɓay ɗen anndi haray mo kala e salotaako wallitagol haray ɓeynguure mum nden tentiniiɓe ɓiɓɓe mum ɓen fii wallitagol ɓen ɗon ko ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Say noon haray moyen woodi alaa, haray on tigi kadi alaa ko waawi. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoo, ɓe iwi haa soya ɓe hewti ma mum ɗo fii huugol faabo. E onon partenaire ɓen, partenaire ɓe mojobere nden, fii yo en wallitoɓe ɓe heɓa haray nafakaaji ko ɓe yiltoda e muɗum fii haray no ɓe waawira dankagol paykoy maɓɓe koy, tentiniima ka fewndo ka ndungu ɗo, ɓay haray ɗon anndi buy haray no sonji, haray nini haray na dabbunde, e ko yimɓe ɓen no remi, e tentiniima ka fulasooji ton haray ɓe soñaali taw, haray ko wallitagol ɓee ɗo kadi vraiment fii no ɓe heɓira vraiment e ñaameteeji ko ɓe feƴƴinira e ngurdam maɓɓe ɗan e beri, e ko Allah muuyani on wo.